Assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe yeɓatɓe telmeɗen Winderi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah hande eɗen goni ɗo e Daral Fora en goni ɗo e banimen debbo biyeteɗo Dieynaba Ba mo gandanɗo hoorema ko goto e yeeyaɓe kosam ɗo e Daral Fora kadi foof sokhna Dieynaba salmin bandiraɓe ɓe joɗoɗami gon saga garten e namde meɗen ka Abdoulaye mi salmini ñaganimama jaam e cellal mi salmini wa Daral Fora foof miɗo ye salminade e président men kaw Ifrajibi Ali mi salmini ɗum mi salmini wa Mbara men ɗo ɗo joɗɗen Baye Aldemba mi salmini ɓe kamɓe foof mi salmini kala pinaɗo Daral Fora da mi salminiɓe sokhna Dieynaba aɗa woni mo gandanɗo hoorema gaɗo ɗo e walla gonɗo ɗo e Daral Fora aɗa yeeya kosam kosam ɗam jeeyata ɗam ko heblo mbaɗe ɗon formation mbaɗe ɗon gam yeeyde kocce ɗe walla ala ko onon tan daari aɗa fewnano hoorema kosam aɗa adda ɗo aɗa yeeya eyyi kaw Abdoulaye min mbaɗani formation noon kono peut être miɗen mbawi wi ko formation naturel min mbaɗi saabu ɓiɗɗo pullo foof jibinaɗo kam e kosam kam aɗa andi kosam kam haɗa ɗum foti waw foti andu kosam kono min mbaɗani formation tubakoɓe ɓe ɓe mbaɗta min mbaɗani on min jibina hen tan ɗum tan min dañi hen min jibina hen tan miɗen ɓira miɗen cifto miɗen pendo miɗen gadda Daral Fora sokhna Dieynaba e nder kosam ɗam jeeyata ɗam ko fedde mbaɗɗon fedde nde gandanɗo hoorema ende woni ɗo e daral saaha kala ene oɗon cuuɓo yimɓe ɓe gandanɗo hoorema ko ɓeeɗo yimɓe jahata ene jeeyoy walla ala goto moɗon foof waɗi tan ko kosam muɗum banggue nde fini foof ene ara ene yeeya ɗo e Daral Fora eyyi ka Abdoulaye min mbaɗani fedde minen komin rewɓe goto kala suudu mum dawata suudu ma dawata ga daral jeeya ha hira koota min mbaɗani fedde mbaɗani fedde e nder hono jeeygol kosam ɗam hol foof nafoore nde jiiɗon saaha kala son gari ɗo no jeeyreton hono kosam ɗam ni eyyi nafoore nde kam hende yaaji saabu sa ari daral sa yeeyi a yeeyat ñande kosam ma haɗam gasa koota sa hooti kalis ma ɗuma cooda jamde ɗuma mbaɗa sohlaji hoorema ɗuma mbatta eko kala te wax dëggam yàlla daral ngal ala benn probléme min ngala hen probléme hay goto min natat min tegat kala mbawi belɗoma foof jeeya sa hantini ala benn probléme koota no jeeyirten ɗo e daral he ni kosam oɗon goni rewɓe kadi nayɗi jawdi ni no wayi ɗo ni saaha kala est ce que on kewani dañde caɗele gandanɗo hoorema no jurloto ɗon e nder daral ngal ni eyyi caɗele kam mbasata mais heewani mais hina dañi temps ñande aɗa yaaha daral ngal saabu aɗa andi daral ngal wona ni ngal watta suban foof ñande ha ngal heewa nayi ñande yahatgol nde daral he sa ñande hino waɗa probléme par ce que aɗa fotta e nayi kawoji aɗa fotta e nayi hiɗi jippo ko kala haɗa hen mais tawde ko ɗo dañɗa ko ɗo liggotoɗa il faut mbaɗda hen waddate hen tan kono caɗele ɗe noon kewani kam mais jombata par ce que liggey fof wayi noon wasata daña accident de travail en ɗum en mais noon kam miɗen hen mbadda machallah sokhna Dieynaba nde wonno koye kosam dillata kadi kosam ene woni hunde nde gandanɗo hoorema nde sen kadi tubankaro mbiyata hunde wonde sensible no feewi guila to batti laaɓal ha to batti cellal ha eko nandi hen koɗo ɗum batti haqqillaji moɗon e gueɗe mbaɗe honda noon tawde ko ñamde jeeyton ñamde kadi ko joni tan jomum ƴettata wawa hotirade koɗo oɗon saaha kala on batten haqqillaji moɗon no feewi miɗen hen mbatta hakkillaji amen no feewi miɗen hen mbatta hakkillaji amen no feewi gila to to min ɓirata ɗam haɗam ɗo ɗam siftete haɗo ɗam fendete haɗo ɗam addete ɗo foof ko noon mais dañat temps ɗo daral dañat poussiére mais tawde hin ala ay ɗumin en comme ça wano mahdi en mbawdi waɗa sécuriser poussiére o ɗum en ko e less mbareje tan min jeeyata ɗum takin ñande miɗen hen keeɓa caɗele kewɗe saabu beeli gona haɗa lawƴa haɗa foppa haɗa fiɗɗa murla ko kala ma waɗen mais laaɓal ngal kam miɗen hen mbaɗi accentuer ko jagui miɗen hen mbatti hakkillaji ko jagui ha joni sokhna Dieynaba to batti kosam ɗam nde wonno kadi kosam ene won hunde nde gandanɗo hoorema nde yawde bonde no feewi kori son pendi hen won pennugol on kewani dañde caɗele batte kosam ɗam leela jarde ɗam yakko walla gueɗe mbaɗe noon eyyi miɗen daña ɗen caɗele kay saabu so leeli jarde sa dawi garɗa Fora so jarani tan a pertat saabu to gimmotoɗa no woɗɗi a hootat nawta kosam ɗam a wawata ɗam artirde puñeyde ɗam par ce que ɗum min ala hygiéne sa jarani tan presque a pertat
perta parce que ya tan dufa wala nawta gokkira sukabe ma be goga kono awawta hen batti hakkude modon e laamu leydi Sénégal don kadi holno jirda dum sowna rebe be ganando horma joomen ena jeeya gede baade hono ndayne saha kala ena joom ena cokolo ballal ummade laamu faade mabbe men cokla ngal ballal mais minen kam min jiani ngal ballal minen kam min ngala ben relation e laamu Sénégal minen rewbe sippobe kam ko minen damal siwoji amen damal amen e kala do min gandi don min jeeya don min baawiya min jeeya don ko don tan min faata mais min ngala ben appui e laamu wadde sun fami der halma firto ko on badani fedde ne ganando horma fedde heptinande laamu leydi Sénégal en tant que rewbe yeyobe kosam ala min ngala fedde heptinande nde lesdi Sénégal pour rewbe yeyobe kosam goto kala tal ko horam da ful mbiyata ko horam so tawi wonko jennoda haalde taw eden ngaki yottade namnade mo dum erango barta kadi faade e bandirabe yebadben do e télé méden vision Winderi TV ko jinno mi hen bezzo zamone wa daral fora kala jeebaɗo Winderi TV ne taɗa dañi accès e laamu he walla dañi accès e autorité ji he balla wa daral fora par ce que wa daral fora ko dawata ko ɗo e employé koɓe mbatta ko fournir employé neɗɗo wawa en lay minen yeeyoɓe kosam yeeyoɓe gooƴe ƴogoɓe façon kala ko miijiɗa dawata fof gara ɗo koccadiga nabta wurama kono so min mbawi no dañ daral ngal waɗe modernisé ngal walle kala ko be dañi tan minen mamin jihen ko amen sa minen min gala ko na siwoji amen de so be gala minen min dañato sa min gimmoto gelo mbuur min gara do min jotto min tega siwoji amen fal fo se be cooda sab be jida yo be ji amen min jeeyani walla miden daña cadele pour honde kon nak te kambe so be jogaaki minen min bawata jogo miden nyaago laamu ngu miden nyaago kala autorité bawdo wallu wa daral fo ha ngal daña activité ji baddi importance ngara nana jungo ma rewbe jiya hen ko e mo en gilay jogobe hay sippobe hay yeeyobe beñe fof café tout kala liggey miiji data amdo non tan min nyaagoto miden nodda autorité ji dine fof da kala bawdo hen wala Allah do hen dum mi salmini yimbe be fof mi salmini daral yobe tidna tan be jaggandira sabu ko sebe mbiat ko tan mbolo moy doole kaldo be gonda neddo kaldo gonda tan fotto rentu baddo so on jaadi lappo don tan dañat mana mais got kala so bereet ma tan mojja taw dum tan wadatno mi lancer wa dagal fora yo pottit e bada fedde mo en mojja be liggo parce que kala ko wona mbolo in ala dole jarama ba Abdoulaye Allah jarama sohno Dieynaba min beltene mamane feewi ko goto e yeyanabe kosam do e daral fora télé méden Winderi TV non Allah jarama on jarama bandiraɓe yeɓannoɓe en télé men vision Winderi TV ene haaldanno moɗon musidɗo moɗon Ba Abdoulaye Seydi Ba yewtere meɗen wiyetede Sénégal men ha yeeso ko lawol